أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله en puɗɗorima inde geno ko lamɗo laamiɗo lamɓe laamaɓe mo ala nando woda funere jakorado aduna e lakar en juuli julɗen koye hatimul anbiya imal mursalin gadiɗo tagede cakkitiɗo feñje mo ɓuuri mum kaldotako wadde en juuli e mouhamadou haydo halqillah mouhamadou rasulillahi sallllahu taala alayhi wa sallam caggal nde puɗɗiɗen puɗɗoriɗen allah e nuraɗo mum eɗen disno waliyaɓe men e seeremɓe men hilifaɓe men to banggue diine e hilifaɓe men to banggue aada tawi to joni ɗo barkinortoɗen ko kodda adama aïssa elimane siré samba demba ali moctar tal to halwar ko kanko wiyete cheikh oumar yakare leñol men eɗen mbaɗa kadi aadi bil aadi jehen to e madi kourou kara madi jamana dimbe wuuro dira jamma saɗire wendoga juuroyoɗen ɓesgu ceerno men ceerno hamdou alhaji demba hawa alpha mamoudou issa demba gala gaynako sidik bodwal makama pullo joom nayyi on pullo perno bakuna telli gawdal kooli arti wiya joom duuɗe defte kame alluji min mbiyatmomin ko hamdou aissata mariame ceerno moodi aliou baba yero younus demba moodi mamoudou jamli ɗum koto liituɓe gollere mbiyen welede allah e makko yurmede allah e makko yo allah yurmomo yaafodomo e mayɓe men e mayɓe julɓe kala ha joni de en jahat wuuro manggo malango faggorango jamgo anda joote ko toon woni balle wallade salluɓe sambirane barkinoroɗen cukalel e cukago mum ceerno ahmed tidiane lollirɗo ceerno babo eliman to e balle walalde caggal nde ɗum yawti ɓiɓɓe julɓe moƴƴuɓe hettiɓe jibinande Fouta e Kumbaru tule ceene mama ngendi to cooji gullata barkeje dande maayo ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam e mon kala debbo e moni kala gorko cukalel e mawɗo baba e babateɗo mbiyen yanode kadi arti émission moon sifa hanki final hande tawi ko émission mo ɗowanta on ɗum jaltaɓe sumaru seydo e salli kalidou gorko mo balle wallalde salluɓe sambiran ɗum noon holno mbatten eɗen jogui une surprise o noon no kewɗen waɗirde ni hande en mbaɗirta hono nda noon holno mbatten yo moni kala hollu jikku mum wonmo nodduɗen ɗo nodduɗen ko o mo Fouta muuya o mo Fouta yiɗi mo Fouta suuɓi mo Fouta subti sababude golle mum labɗe labtuɗe ɗe waɗanta fuutankagal ɗum noon haade men rewde inde nde cakkitoroɗen yettode nde mbiyeten ko yo dillu yo nohru inde mum to banggue dillere e oɗon saaha yimɓe garte makko o haalana en koli kanko ɗum noon bisimilla moon en naati bisimilla bade wali wela waje similay ko inde Allah alamani ye ko inde Allah Allah kubar kabira Allah kubar kabira almudel mel dursi almudel mel dursi dilame e falle do sabi dori goro nene mu won ko yayam wiyenno o wi sambay penda fo tako yeroydado a fetere ñiri waroyma walla kolto julde annuma seeɗa barkinone yon seeɗa barkinone mi woni pafum jale mbeɗa andi wona ɓayde congori ubba bandiraɓe se jam ko ni de wayani so tawi wayani hono dani hay sa worani Allah min mbima wori hoorema daw ko tijde noon daw ko ɗaminno mboɗa haalanma jibi hande o émission wuladde haydara ɓuuɓata hay makko safat haw haaɗa kadi wiyeto e ɗum noon debbo labbo gasa wonde tawi ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɓe keɗima ɓe keɗɗorima kadi noppi mabɓe est ce que ko heewi noon e Fouta e Kumbaru heɓtini dande nde o wonno nde ɗo dande wona dande hesere to banggue noppi ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɗum noon holno mbiyatmami hade hay hunde wima muule moni an min mbiyetemi ko faal lelɗo faati lelɗo mayram baba wigue walla faati lelɗo ali gaysiri nenam jeeya ko gollere golli bobel saare wuro dele kamalenko babam jeeya ko ɓundu bannano boubou malik sy to wiite tata baccili galle mum ne woni Tambacounda babam ko ɓundunke nenam ko lawanke
labbo jiidaɗo horsina noon jiidaɗo kadi rewo e worgo fof on woni ɗo mo ƴeewiɗɗa kadi mbeɗe jogii kadi weltare eko nodduɗa kam ko nde wonno so pulago noddi tan pulago noote minen min ngala gaga pulago kadi émission o ko adi fo omo welimi kadi e sababu baɗɗo hakkunde men o sabu Moussa Hammady Sarr ma en garo hen machallah mbeɗe welti o émission machallah mbeɗe jogii 999 haaju kono nodduɗa kam tan mbiɗa ko o sababu tan mi accude haaju jam fof hammojam nowtimi hen jarima e gomoyla jokku golle machallah no mbiruɗa ni en garat hen hoto kañoreɗen bisimilla haalande nde nde wonno kala ko ma e radde tekkirondi ɗum ko jawngal wallahi gonga wallahi tigi tigi sababu o eko jeeyi sababu o ko kono mbiɗa ko ɓiɗɗo basorɗo wallahi woni honorable député député suka o ma en garo hen Moussa Hammady Sarr wallahi mi wima muule moni an mbiɗa mi mbiyeteɗa ko fa lelɗo jettotoɗa ko gaaji ko elle mbiɗami ka ɓundanke babam ko ɓundunki la ilaha illallah an ko ɓundu jeeyɗa ɓundu fannade fof ma wadde dande nde rendini laawi ɓundu fof jogli ɗiɗi fof jogli ɗiɗi fof wallahi Allah wadde ɗum ƴeeɓi jarde min seeɗa nde wonno so tawi wiyama lawankoɓe ɓe eɓe jogui dande mabɓe so wiyama o ummi kadi ko ɓundu ne jogui dande a dañi chance noon daaɗe ɗiɗi ɗe fof a rendini ɗumen yo a won jomum allahumma amin e ko heddi ko noon a haɗan tan e wonde ɓundu walla jeeyede toon ala min nawtatma ko law samba lawa maire aha kay ko toon min nawtatma e nokkude foti waɗata koye hunde ɓaade woni ko ka gollere naji aha min itta ɓundu o min mbaɗa ɗum banggue hayso ɓundankoɓe ɓe ne mettin ala mettinta min kutoro to gonɗa lawanke ɗo bisimilla ɓaade ko gollere jeeyɗa tabarakallah machallah waɗi fayida wonɓe garduɗa noon ko équipe type woni ɗo wallahi tabarakallah machallah ɗum fof kadi ɓuuɗen yodde wallahi ɓuuɗi yodde en ko équipe type gadduɗa ɗo en sabu e nder équipe type o puɗɗortoɗen ko ɓinguel men mbaɗiyam o woni Zahmes o tabarakallah machallah kañum ne jeeya ko ɓun wallahi ina noddire notoro kadi to banggue gollere tabarakallah machallah wallahi on inani koye programme o jeeya koye orchestre o yantude e Fama Abou debbo mo cikkiti tabarakallah machallah kañumne ko lawanke alhamdulillah rabbil alamin Allah yantude e Ndey Ndiaye so kañumne ko mérinajo wallahi wadde lawankoɓe ɓe ɓuri ɗo hewde ɓuddunkoɓe won tar lawanke ha oɗo programme ha oɗo émission ala mi jaɓata ɗum de ɗum ɗon bandiraɓe holno mbatten hade hay hunde bisimilla kannen ɗo namle ɗe duttoɗinɗen e caccacare bisimilla amin jewnuma min jiɗi ko yo duttoɗe caccacare pomɗikinoɗen e namle ɗe min mare taballeji ɗum ina noro inde mumen ha bisimilla e motoɗao bisimilla en jeehi similayi kele mañama similayi ko inde Allah aramani ko inde Allah arahimi ko inde Allah Allah kubar kabiran Allah kubar kabiran tuburulay jomam tuburulay jomam en jetti Allah galo en jetti Allah galo en juule rasulu en juule rasulu koten law samba koten law samba ɗo bodu tasa law samba weli mi hori gollere golli Bobel Sare usoɓe e balɓe mi yimi gollere so mi yimi gollere doroy Mamoudou Seydi Tem lamɗo e bismo ortoɗo gayi cuuso jawdi weli kam hokkimi kayitaji hokkimi kalisaji lamɗamo mi yejjita mbaɗe wawi mi noddi Samba Camara ongo ngari Amérique gorko ma peese lan diwa beli peese lananga bodow mi yimi yiɗɓam oy marital moƴo Hawa Mbayi moƴo Samba kadi somi yimi yiɗɓam somi yimi yiɗɓam mi jo kamalenku
sarali mojam na rakawel bandu moy bandu rayhan bandu binta bandu laki masarli bandu jamso rayhan kodda mbede ni dursito yimi yidbam yimi saylaram bala mi yibito mi yahi mbura gunas wuro alaji mamma saydou ba mbaɗe wawi allah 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 fedde Seex Tijaan fedde weli kam fedde Seex Tijaan somi yahi mbura gunas mo ngerotomi toon a jaamo baba galle moƴo Aysa kan jeewo ceerno hamme jeewo ceerno hamme mo ceerno Aliyu Yero Baal en jeehi ngijulon wuro no bondo ala ngo fomure ala fom julle ala ñaage tika ala somi no digiɗo gilligo mbandiri a willatanne batoma aduna ko nangue eli gone mum nangue fo e saaha mum ayi fo tiiɗe hoore mum wawi fo anda hoore mum malawi yarimayam kele maya fallelɗo jam jam inde so wona hulde ɓiɓɓe fulɓe ɓe mi wondi mi ustikinto e haala ka fuɗɗode ha woftorde gonnon e dusirde ɓiɓɓe fulɓe ɓe daɗe monde bisimillah mboɗa haalanma iɗum weli noon so tawi ko ɗum Allah iɗum weli machallah kadi iɗum jiki tabarakallah machallah duttirɗen ga e namde de bisimillah hay so woni yimɓe ɓe mbi ko yen pamdikine e namde de kono hen jeeya namde ɗe seeɗa tan kadi duttirɗen ga e neɗɗo bisimillah tabarakallah machallah fallel notima inde mum sabu no mbinoɗen nane ni ko sababuji ɗi tan sababuji ɗi ni duttanɗen ɗum jeyɗo sababu o wonko haalanno en ndeysan o wi wonde so ala ko heddi so wona labbam o aɗa waɗamo invité ɗo e nder Pindi TV e nder émission ma sifa hanki pinal hande mboɗa haalanma so tawi a serte labbam o i a wayrat noddude lawɓe ko ni honorable Moussa Amady Sarr winomi jingo ko jaalal leñol waɗimo haalde ɗum komo hooli labba makko ala ko yidde tan ko hoolare tawimo haalde ɗum tabarakallah machallah ko yidde tan mon juurɓo allahumma amin yalla wona waddane ɗum o en duttito ga en to banggue namle ɗo bisimilla kaali en mbi muule a haalani en inde yettode a haalani en nokku a haalani en jeyi en paami ɗo namdal ɗimmal ngal duttorɗen koto banggue hinde nde bisimilla saabu so wiyama labbo tan jofat he ko pulago gonga eyyi saabu so wiyama an ka labbo ina fira to gonɗa labbo ɗo ko hinde nayorɗa koto banggue hinde saabu so wiyama ko labbo labbo wona leñol ala ko hinde e nder pulago ni no kindeli goɗɗi ɗi godirini joni noon an to gonɗa labbo ɗo elle mbora nana eɓe mbiya wonde lawɓe ko ɗiɗo ciftinami ɗon lawɓe ɓe mbiya ko ɗiɗo wonɓen lawɓe ko ɗiɗo waɗi ko labbo laana waɗi labbo gorworo minen goni lawɓe worworɓe ɓe anani nani waɗi ko labbo laana e labbo gorworo e labbo gorworo labbo gorworo o woni lawɓe fulɓe woni o noon woni minen woni yahoɓe ɗe woni yahoɓe ɗe jahata e taballeji men jahata e daaɓe men ɓe goni lawɓe sehoɓe laaɗe ɓe woni lawɓe sehoɓe laaɗe ɓe lawɓe subalɓe koreji men enen fof tabarakallah ɓen ɓuri machallah ɗo en paami ɗo wadde noon an to gonɗa labbo gorworo de to gonɗa labbo gorworo ɗo ina fira wonde ka notiɗo indema komi notiɗo indam tabarakallah machallah sabu ko heewa yaadede ko aɗana yaadi hen ne woodi eyi joni noon hade mi widema ya addanam troisiéme morceau bobo oɗo baɗam ay an ko timɗa ɗo koko holɗum tabalde tabalde ko timɗa ɗo koko holɗum ko tabalde tabalde ɗum ɗo ko lahal yettanam micro o tabalde ɗum ko lahal ɗum ɗo ko lahal eyi ko minen cehar lahal ngal mo jeeyi ɗum lahal ngal jeeyi ɗum ko lawɓe jeeyi lahal ngal yo leerde ko lawɓe jeeyi lahal ngal ko woni dow lahal ngal ko nguru nagge
darosel mi rutto yummiraɗo o wi ko lahal woni ɗo ko noon jeeyi e guru nagge en hakkude guru ngu e lahal ngal wonko woni ɗon e ko jiidu yumma e baba tan firal min woni ɗo ko lahal lehe ɗe ko minen lawɓe cehat ɗumen woni ɗo ko guru nagge sa wi nagge tan mbiya pullo ɗum woni ko jinnomi haalde ko labbo woni dikko tan pullo woni Samba Bambaɗo woni Demba Jallingeere fuddina e fuddi gaynaka so wiyama pulagu noon ko ɗemgal men ngal enen ken fulɓe hakkude labbo e pullo wadde ɗum ko ɓooyi kamɓe tan jiiɗi yumma e baba kadi ha joni ɓe meeɗa habde ɓe meeɗa yeddodirde ɓe meeɗa sertude hay nder golle ɓe ceertani ko ma ɗum ɗo rende nde wona tabalde Allah wela waɗi wono komi garo e monde ko noon e parde Ndeye Ndiaye an e Fama Abou woni e parde komi garo e moon gaddani en troisiéme morceau hade mi artude moon en jokki golle kadi cacare ngare jehen toro ngare jehen toro weli somi yehi toro jehen toro jehen toro weli iggude weli muude kayri weli lamade wuro Saykou Oumar mbiyetal gene yu halwar labbamme yeyi toro mi yimar Saykou Oumaran Saykou mo kumbara mala alfijan Abdoulaye Malik ngari gamaje tan Samba Cabaro lamɗam momi hutaki lamɗam momi yawaki labbamme yeyi toro lamɗam andi ko haratami lamɗo maji petongene mbiye Seydi an mo andane hoore mum mo andane ñeñɓe mum Seydi an mo andane feere mum ye ñehen toro mi yimi Saykou Oumar Moussa Hammadi Sall o yo yarima e gomoyla ten yarama laade kaya i woni so ten faddini ngarima yore en hoorema ɓinguel Saykou Oumar ko bi Saykou Oumaran holmo ngerotomi ay sifra Boubou Dianga lalla tokara lalla biye Seydi So joliyongo yowranaɓe o ko giɗam e o ko sehlam e wonki yata cawa jomum tawaka mi woni gilli ko mbaɗadiri a willat tan ne ɓattoma cigolel Hamidou Ardo Sadio hayo debbo komin gueɗe debbo bantu ceeri gure debbo lera abde ko dimo nenam meyi toro mi woni ko toro mala wune waliyaɓe toon giwi seremɓe ɓe ko toro giwi waliyaɓe ɓe ko toro giwi labbam mi yehi toro ceerno guiro fode wuro ceerno Mamawun ndende e mbiye Seydi Awul ñehen juwalo Saydou Banna Seydi Si windami loro ñehen toro somi arti mi haali yimɓe jaɓa labbo hay goro yeddata ñehen toro weli eyo ñehen toro weli ala eyo ñehen toro weli ñehen toro weli ala ñehen toro weli
toro weli ey yen toro weli yen toro weli ala la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ma sha Allah banda men wadi takarnas de ha hay onon filmobe be on badi sentir wonde weli wana mi ay welay weli weli way weli way bi weli way min tofto way ma sha Allah e be diko golle ko jokka morso ma toro non omo weli kadi omo wadi marqué e sabu so tawi wiyama fa leldo tan to law samba lawa mere to jaba ha jeeyir wallahi e der département de Podor hay goto namnota ko mun yo développe ala wadi dum non ko won ko lapti ko gandanda hoorema ko Allah laptidi gonga ko bibbe fulbe be pawi hel gite mum dum je sababu non be namnota ko muni an mi nani ada yima ada ero le premier magistrat de la ville de Ndioum ko min nani ada ero le maire de la commune de Ndioum ko min nani ada ero Cheikh Oumar Abdoulaye Malik Isma Amadou Hamad mi torodo i torodo wallahi torodo dum danede bi inne ande gorko torodo kadi kawnude kawadi mo nyaldane kawani tawdo min wiyata gorko torodo mo wona torodelo wona mo torlani torani mo torlani lorlani o lorlani bandu men machallah teddindo ñeñbe o gandudo hoore mum andi ko pesata gorko ciuso ciasdo machallah jambaro ko min nani ada ero mo de mi ero to mo sifuna ko lamdam min nani kadi ada ero jaltabe walalde jema e walalde tembe Moussa Hamadi Sall mojo nen goggo wono ndinde tam bi goggo aha bi goggo ko ganduda Moussa accata me hayma docteur Cheikh Oumar gartene e Moussa Hamadi Sall ko non jidda fu badira sabu so wiyama Moussa wiyama so wiyama Moussa woni Cheikh so wiyama Cheikh woni Moussa hakkunde biddo e jinnado mum joni non adoro jinnado joni ma adoro Cheikh Oumar Abdoulaye Malik Isma Cheikh Oumar Abdoulaye Malik Isma Hamad Cheikh Oumar Abdoulaye Malik moƴƴo kumba nen ramata halfi jaañ lamɗam momi hutaki lamɗam momi yawaki gorko lamɗo jiɗɗo fallelo teddini fallelo e département Podor o wiyama kadi Seydi An o wiyama Seydi An Barodi mo hultatamo doga wolde o guittuɗo miskinagal ɗo département Podor ɗo somi wi jum tan jaba ha jeeyir famɗi jaba ha jeeyir itti miskinagal watti ngalu jinganɗo leñol mum hay goto kadi yawata ko neɗɗo mum e wonno ala jawiɗomo saka yawa neɗɗo makko gorko toroɗo ganduɗo hoore mum gorko toroɗo moƴƴo jontaɗo teddinɗo min fallel ala fof mo teddinani kono min omo teddini omo ittinimi gueɗal kadi ko gorko lamɗo wonde toroɗo mo jinmi bon no feebi koye tele kalani kadi a suuɗa mi suuɗake kuɗel mi moggake leggel machallah kadi kala mo yiɗa docteur Cheikh Oumar an min falla bomi yiɗama ɓurɗe ma fof ɓuray ɓurɗo ma fof ɓuray mum donc gon kala ko gandumi e département Podor koɗo galle makko ɗo gandumi ɗum est ce que ayo ɓe dimin o yiyama kadi Seydi An machallah yo gurdam makko juuɗe kadi ne wonde e jeewo makko mo astu ñaan jeewo jaam lamɗo joom wutteji machallah o wiyama Seydi An mi yaha kadi honorable Moussa Hamadi Sall Allah serndi gonga e fenade député sou gilli namdaki duuɓi le plus jeune député de sa nouvelle génération min wiyatamo honorable Khale l'inspecteur du travail de la sécurité sociale yarima e gomoyle ten yahata ma laade kadi tikkalade jeema e walalde jaltaɓe walalde gorko baka lamba jara jasa sare birom modi hay so ɓurani kanko ɓurani taniraɓe hamme birom modi koɓe e woyo mi juurima noro tabarakallah machallah Moussa Hamadi Sall nde Cheikh laami nde min fallabo mi dañe laam makko gueɗal Moussa Hamadi Sall mi dañe mum gueɗal salaire Cheikh Oumar ano yaha salaire Moussa Hamadi Sall o ene yaha e la ila aɗa jubbanno wallahi Allah mbimami nde ɓe keeƴe e Fouta nde goto fof heeƴi hen nde ɓe gone laama e goto fof heeƴi hen kadi tabarikalla machallah hay goto wawa haaldude ɓuuri Cheikh Oumar chapeau et bravo en mbawa haaldude no pulara en mbawa no pulariyankoɓe ɓe kewi wiide ni hay goto wawa haaldude ɓuure Cheikh Oumar kadi Moussa Hamadi Sall gorko cubballo mo jinmi oɗo
ko ɓuri holti ɓaade kanko jeyi sababu barke Seydina Muhammad koye télé kalami kanko jeyi sababu ha momi ala kadi audience galle mum tabarakallah machallah moƴƴo alonde Moussa wawno yiddem tan taw yummum yiɗa kam debbo mum yiɗa kam donc gon sukaɓe ɓiɓɓe makko ɓe hoore mum mba yiddem gagnoma ala e galle o so tawi ko Allah barke Seydina Muhammad machallah e joni non jokken wona mbatten bisimilla jowen ko Moussa Hammadi ko jowen ko Cheikh Oumar ko an ko fuuɗa fof hande sohluma joni noon holno mbatten bisimilla eɗen gadda 4e morceau avant que eɗen gadda 4e morceau noon an Fama Abou e an Ndeye Ndiaye on mbawa wonde ɗo en tan oɗon eɗen ƴeewondir tan taw en namdodirta on dañata ɗum joni noon min namdotoɗi to ɓuuri yawde ɗo ko so tawi mi haali ha paari kollon walla kolliton ko jeyɗon e nder ko keɓormi limtude ɗo ene ko mbinomi ko mboɗo namno ɗum mawɗo kono mi faami tan mawɗo ko notiɗo inde mum to banggue wonde ɗum labbode onon mi waɗa on teste mi ƴeewa mbiyen Fantang wona mbiyen Gumala yo yaw kadi yo yaw Fantang Gumala Pekan Dillere Sawali Yela Naale holno jeyɗon hen Sawali an hora haal a jaɓani ɓe line a jaɓani ɓe liɓe walla wala mi saɓe yeɓe liɓetaki ko Fantang Gumala Pekan Dillere Sawali Yela Naale ko jeyɗon hen jeyɗon hen ko Sawali Fantang omo jeyɗi on jani Gumala omo jeyɗi sembe Pekan omo jeyɗi subalɓe an yaltena mo jeyi Sawali o Yela mo jeyi ɗum Naale mo jeyi ɗum Dillere mo jeyi ɗum jokke gadden en morceau en jokki en jeehi gadden morceau goɗɗo jaggumayo jaggumayo mayo ne nangu mayo nanganami mayo min mi yeehi mi tacci mayo paami ko walalde baka lamba jara ton paami taniraɓe hamme e biro mol kome hagumayo Moussa Hammadi Sarr hayo honorable lamdam mo soga dumbara cuballo timma dokal jaggumayo gañama ñawi mbaru ñawi ñaw ngu sellara seworta kuy wallelo duuɓi joyi sabunde dogay ndunkoye mbiye Seydi Sarr sayida Moussa fallel ɗo mi yiɗama fallel ɗo mi yiɗama mbaɗe wawi waɗi so ten faddiri ngari mayore hen hoorema mi yimi cubalagu oye salli ñang e ama silay ñang ñanatane mayo tere weeli galle ndungu sarne weeli nanganami mayo mi nangi mayo mi woppata min mi yibbiɗo silɓe mbay samba jom Moussa Oumar yaadi jom Moussa Oumar yaadi cuballo timboroɗo yuwa on ko yari mayam so hunde juuri ɓooyi Allah ne wela gonga ne tawa mi woni ko gilli gonga beeli jaganami mayo hollam jeewma Jeynaba ta ko huuri booli Jeynaba Sarr debbo cubalel wuro kunta weeli debbo wendi e mari booli nanganami mayo min mi woppata eloɓe holma wawi waɗi mbaɗe ballal baweli elabogel walla bawta ñawne ngel ma wallani alawne mi jerti kadi jerti koyi o lella jiiba sasa o diwa jiiɗo ko yiɗi o
annoraɗo jiiɗo gorko mum no momi nandi mbaɗewela ɗo woni no ka mukkoɗa jaaɗo fo ko mette warta ɗum o Abou Diop Abou Samba Diop nana Abou Samba Diop nana piɗiɗi fi joɗen mbaɗewa e waɗi oy Daoud Dian oy Daoud Dian gorko boosi an nana nanganami maayo min mi woppata komin faalel no yimata ɗo komin waɗi téléphone yonta o e labboyo somi sonima ngara mbaɗewa e waɗi mbaɗewa e waɗi temedere saylalla aremon seeɗo jole suurolal nanganamayo ye nanganamayo ye nanganamayo yarimayo go waylam min mi sofi min mi mandili yo mi yarani sangara mi mandili yo mi yarani sangara on jino mbamini holko waɗi mini ko yontaɓe mbaɗi mini holmo ñanti kam mami are ñantuɗomi jaggo mayo ne nango haɗi mi wiide mi rokkima gese tan ko gese ɗiɗi min jogui somi rokkima ino kamen feccere ala babam ina ɓesdi wadde son ndemi nelta kam patasen ɗum ɗo en lijumaji e maaro en somi remi eyyi somin soñi eyyi no way fodde fof sa yawani ma waɗa ala mi yewata mi yewata machallah jawo fof ko maki saɗa ñamde labbo a jarama walla lawɓe on jarama waɗi fayida no fewi kadi mboɗo fodano on noon so wiide on gaga ko mbimi mi jaggui ko neɗɗo foof eto Allah hettini ɗum oɗo turum ko caratoɗo omo safa inchallah saabu wonko firata ma en garoy hen inchallah eyyi saabu so wiyama fallel yimɓeɓe cikkata tan ko fallel ɗo ko hono dani tan heɓrata ko eyyi ko yonta tan are télé tan nodda fallel ɗo ara taw noon yimɓeɓe pamani fallel ɗo hakkude asman o e leydi ndi kalto nodduɗa fallel ɗo ne ara walla fallel ɗo sa dañi jaam sa dañi bela sa noddi fallel ɗo arannoto so ari kadi arata goto wadde footi jogui ko orchestre mum o complet jogui kolli mum wadde noon mi haala ne jogui guitruji mum jogui ko kolli mum jogui ko guitruji mum ɗum ɗo noon ko cosan amen tan min gaddi heddi noon ko laana nawat tan koko wawi ko hattari ɓaade woni ko émission ala télé ɗum noon bandiraɓe fulɓe ɓe koye moon kaldat min batton hen haqqillaji moon no moƴƴi mi waɗa ɗum no annama hakkude laane ni so wiide kalif moon Allah rewɓe lawɓe ɓe to noti inde mum to banggue pulagu nani kadi ɗo tabarakallah machallah kala ɓi pullo muynuɗo beldam entiraɗo cafɗam jangtotoɗo ɗemgal men pular so waɗi face e oɗo émission yitoto hoore mum saabu pulagu feeñate mum wadde ina fira ko ari ɗo ko arani ko pulagu wadde yo ɓiɓɓe fulɓe ɓayde yanima e gomo e pulagu haalama mi haala debbo pullo ñantuɗomi o Diaga Abdoulaye ñantimi debbo bagay dande seeno satigi dagle on debbo pullo ñanti fallelɗo kadi nde wonno moƴƴo ma ko ese fallelɗo ne famdi koyɗe rimɓe ɓe moƴƴo ma ko ese dokkowoma a arani mum nelduma ono famɗinde koyɗe ma galle mum kadi ñeñɓe ɓe neɗɗo rokketake fo ƴetta fof refto ɗon mbimi ñeñɓe ɓe an suusi haalde ɗum refto mbimi ñeñɓe ɓe neɗɗo rokketake fof ƴetta fof dimo ma gandowo fodde waɗanma tawa haalnani ɗum anda fodde berta rokkuma dokkal bangal fayida on welani ɓittinde hamminde uste mum ya garta gussaki mum koyɗe min koye télé kalmi mbeɗe famɗi rimɓe ɓe ya garta koye télé kalmi ma wonnan mbiya gonga mi fenani nde wonno gando fodde waɗanma welani yaade ñande foof kadi on gandi jama hande no muusi yo ñaɓe mbatto hakkillaji koye mumen wona nodda neɗɗo tan anda programme no woori walla mi wutte walla mi sakkos walla mi dépasse non gando waɗanma weeli ko uppude distance eɓe gotti rimɓe pofto se tampi holko sendere gawɗo e woyyo jiye mabɓe jamma jahone mabɓe ñalawma eyyi wawa wonde fewani ko min yamiri mbi
ala min yamiri oto yamiri ɗum sa yamiri ɗum a addanto min teyi addanto pulago probléme aɗandi fulɓe aɗa andi yimɓeɓe kewi gacce ma ara jooɗe jomum tawa ndeysan ko jogui ko aɗandi faal lelɗo ma peut être hoto Allah yawnu kono faal lelɗo ma aflo ñamum ma wonmo yettaki wallahi kañum fof e wonde ñeeño billahi lisi ma faal lelɗo aflo ñamum ma wonmo yettaki nde wonno ko addanta ñeeño o yettade dimowo ko ko jikkata jikki nda safami so tawi neɗɗo ala jikki o ala yakare ñeeño ala ko waddare makko haydara kadi duwaw ne woodi duwaw hakkude fomura e ñagotoɗo ɗiɗon duwawuji ko duwaw goto son ƴeewi kono noon Allah nde wonno jaɓade duwawuji ɗiɗi fof ɗum tagui à chaque fois wirnawo ne wona hakkude mabɓe hande fof mo so tawi fini wiyata ko yo Allah waɗi wirnawo hakkude mum e ñagotoɗo ɗum wontan tampere eyyi ko ɗum duwaw fomuro so fini ko ɗum finirta a faami ñagotoɗo kañum kañum fomura so fini kañum ne finirta ko yo Allah waɗi wirnawo hakkude mum e fomude donc duwawuji ɗi ko Allah jaɓani jaɓade duwawuji kono so Allah jaɓaton duwawuji ɓe maaya ɓe jindirade eko heddi ko noon yo Allah waɗan en jaam kalif moon Allah nde wonno ko gonɗon ɗo e dow mum ko encore une fois wonto heedata leñol ngol wonto hettata leñol ngol wonko nafata leñol ngol hunde fof woni waɗi dénaturé ha heddi ko lawɗe ko machallah Allah kadi tagimi haalde ɗum fof waɗi dénaturé ha heddi ko lawɗe ko kadi ko gonga oɗon mbaɗa ɗum modernisé woni holɗum fallelɗo hannde so tawi clavier ari ɗo tan yaadi e marimba a yiyat ko yooɗi a nanata ko yooɗi no feewi so guitare ari a yiyat ko yooɗi a nanata kadi men mbatta ɗum kadi kono noon ɓurata wadde fayida taw ɗiɗo taballeji ko cosaan ma neɗɗo yejjita fina tawa muɗum ina tawdi il faut toppitɗa fina tawa ma machallah ko heddi ko noon jiiɗi o ɓaaji en o wi hunde ari ko siɓɓitade heɓitade heeƴi en ɓurtinto hannde ha ɓurta en jibi en ɓurtinto jibi accu joni min puɗɗi émission o gaddana min morceau ji ɗiɗi a faami fof eɗen jiiɗi ɓuuri ɗum ko weli kay en jahaɗen tan ha heɓa sottina ɓeydan e morceau ji ɗi noon wasa judde ha ɓurta gaddana e morceau ji ɗi fulɓe ɓe e fadma haadami arde morceau ji ɗi mi yetta yaadiɓam ɓe machallah wallah ha safa kay nde wonno so gamri tuggu yooɗe yooɗi tan ko yumma jagge balaɓe ɓe ko yiɗɓam ko bandam men kono ko sehilaɓam ko ɓuuri holti kala ɗo gumminmi ɓe hayso ko min wijamma ɓe gummoto te to ɓe gummi toon woɗɗi wona mbuuɗam wona tangam bandine so wattorima so yiɗima wattorima wona wawi yobde ɗum defta inde jettoɗe Fama Abou Ndey Ndiaye no heewi guttu noon ala Ndey Ndiaye ala gutto o ko filin paaj ala ɓe fof ngala gutti kadi siram sira mbowtu kangam kala ɗo jiiɗa minen gondi ɓe kala ɗo jiiɗa délégation fallelɗo ɓe minen gondi zahme so o ko baɗam ɓe gaccidanimi kadi e hooram min fallelɗo mbeɗa yetta Allah kadi mbeɗa yetta ɓe machallah kadi mbeɗa yetta yiɗɓe sehilaɓe guiɗo ɗo ha wonɓe caggal leydi mbeɗa yetta ɗumen mbeɗa jarna ɗumen kadi e maayo wona kerol wonɓe ɗo kadi ha Mauritanie guila e uruɓe ɓe ha e siranaɓe ɓe ha e waɗaɓe ɓe ha e pambinaɓe ɓe ha e jasarnaɓe ɓe fallelɗo ko fallelɗo pulago foof kadi sa ari e télé a wawa yimde ɓe goppaɓe alay saago mi jarnaɓe so gummimi Mauritanie garmi ɗo tabarikalla machallah mi acci ndimago Mauritanie kono mi tawi ɗo ndimako machallah mbeɗa yetta rimbam ɓe mbeɗa jarna ɗumen machallah e machallah waɗi fayida ɗum noon haade men tongude tonguiren hondani so siftindimi ɓe to banggue kaɓirɗe an so wiyama Pindi TV tabarakallah machallah wonande mo anda Pindi TV foof ne wawi to banggue nanɗe waɗa ɗum no annama yawni kono so tawi Allah nandima ɗo a fawi hen guure ma tan anda tigui ko ɗum gonga ko Pindi TV ko so tawi ko gonga wonno gonga o ɓeydima laatade so tawi wona gonga wonno gajare ndiyen kadi wonti gonga tabarakallah machallah joguiɗen ɗo ko inde équipe type kadi ko sukaɓe tokosɓe tabarakallah machallah gandanɗa hoorema hande ko rewɓe wonɓe kadi ko fulɓe ko ɓuuri wadde fayida ko wallahi fulɓe ɓe nayi lawol eɓene jahade eɓene gabbo yahoɓe machallah tabarakallah machallah to côté technique to ko Djiby Dieng wonanno Djiby Seydi Dieng machallah technicien pele kadi o wondi koye sukaɓe makko wona wondi koye équipe makko équipe baɗɗo fayida télé Pindi TV ko télé baɗɗo fayida télé kadi international ala fof ɗo yeɓetake machallah darne koyɗe télé baɗɗo fayida télé pulago télé ndimago télé neɗɗago sa ari ɗo tan yitoto hoorema hay sa woni nalanke ñifɗo sa yettima e Pindi TV tan a huɓɓat tabarikalla machallah
mi yetti Allah mi yetti on mi jarni on yalla ala tewa technique yeso no mbiɗen ni tan Djiby Dieng golle ma jooɗi peewi ko kanko ɗowanno en golle ɗe kanko addi kadi golle ɗe omo wonde ɓismu makko omo wonde sukaɓe makko puɗɗoroɗen Sidi Bokum gorko mo Kanele Kanere e tabarakallah machallah Sidi Bokum yo Allah junnu balɗe ɗe moƴƴi bakel timin cukako Fa Diop Wade machallah debbo mo Bakel tabarakallah machallah yuɗɗi waɗi sare demba konko gise mabo e Aissata gise debbo mo ore fonde tabarakallah machallah yoɗo musor yoni kadi waɗi fayida joni holno mbatten mbimi ko en diwat timminde so ɓurtinde bisimilla mosoji ɗi jaɓɓi noon hade men dañde haala ala wala haala ko dañjanno ko télé men gonde ɓoy kadi gadda kadi goɗɗo hol probléme yo sax ko weli en fof ɗum mbatten ɗum noon en jokki fulɓe ɓe ketti on mi e pulo toroɗo ari mi e pulo toroɗo ari mi e pulo toroɗo ari o wona torodel toroɗo ari oɗo moso toroɗo ari holto fengta toroɗo ari arène national toroɗo ari nde Cheikh Oumaran toroɗo ari teddinira darabo toroɗo ari omo wonde e Farba Ngom e Mamadou Basir holmo wonduno Haruna Gala Jalalo holmo wonduno mo wonde e Karras Kan holmo wonduno Doroy Mamou Seydi Dem holmo wonduno lamɗam e Sayhu Malan min wi toroɗo ari addi jam toroɗo ari addi jam ari addi ngalu ari addi jam toroɗo rendini toroɗo ari addi jam mbiyen toroɗo ari tan ali nguƴay tan ali guy mali tan Samba Safaro labba mbeɗen hibbito Cheikh Yakuba Toro ndende e mbiye Seydi Niang labba mbeɗen hibbito itaccima o e ba Aissara Mamadou Biran e mbaɗe waɗi tan ali koye mali mbiye toroɗo ari yummo mayra won mbiye toroɗo ari e lawɓe holno waɗi nende e Jeeri Biran moɗɗo Jeeri Biran Kumba Nakko mbiye toroɗo ari hayo amnara Biran mi yeeyi tane maayo mbiye toroɗo ari Famaten Funda mbiye toroɗo ari debbo e hayre mbara e sibiraji mbiye toroɗo ari hayo mayra am den Funda ari mbiye toroɗo ari o wona torodel labbo ɓeɗen hibbito debbo wur bammañiga o Kumbayla Ba debbo wur bammañiga ngel mo tañi wurdano o dañani ɗanotako wala ñokkidale ñumali jalo fo ko mette waɗata ɗum arjeene wur bammañiga ɗo 10 heures subaka tawimi fo labbo imi ñallo e wur bammañiga ɗo 7 heures jamma tawimi fo labbo yomi walo e wur bammañiga o Jeynaba Sow Pulla Mari on woni Jeynaba Sidi lamɗo joom weefuji mbaɗe waɗi ni e toroɗo ari Jeynaba Basire hoɗo Pulla miirete debbo Espagne ari on ko jaari kam no waadi bu ñanatane ma aytene weɗi labbam mi filo mi faccira mi serdan
moƴƴo e bonɗo fo moƴƴo fo o jaati gam fo muura wonta jaati gam komo yummogu ɗon baaba ele on ko dorlol yettere on yo ummoye lawolam min fo muura welanimi fo muura jaati waali huuɗo mbaɗe wawi waɗa mbimi fo muura welanimi jaaɓe ñagade commandant mo wutte baka e sollowol commandant nanta pular fallambo nanta farayise yo nantinoɓe jaweyam fo muura ummoye lawolam mbeɗe yiiɗo yarga mawna gayi mbeɗe wiño jarga mawna gayi komin fallelɗo yimata ɗo reso yontaɓe yimata ɗo reso danonuji yimata ɗo ko labbo lamɓe yimata ɗo labbo jontaɗo yimata ɗo ko joɗɗo nele mum min wonno joɗoya e mum mi e toroɗo ari fallelɗo ari so fallelɗo ari e tungue bawɗi beela dade mon yimtira corumbal Moussa Hammady Sarr hayo yarimayo ene wonde jeewo jam jeewo rokkiɓe cummali hayo fama cam ɗabbo somi noddi faari banal yire e lawɓe on mo ay waɗi mi e toroɗo ari